bandiraɓe musidɓe tedduɓe amtuɓe yebde Ayaw Pin TV on calminama on juurama on manama on mantama namdal men gadanal yen ko holno maale kiisorde poti holno maale kiisorde poti e hole kanji Bagi Galila ni wiye noon Galila de wala mbiya kewgo jesine wala wiya kewgo mbiya kikiiɗe o yeeyi metereji sappo Bagi Galila mbaɗa hen o yiɗɗi mbaɗa hen oɗo ga mbaɗa hen oɗo se woni nogas en kewani wiide capanɗe ɗiɗi ke ko sappo nogas sappo ni joni waɗi taƴe fiɓo o nanodira wadde yo wiye nogas no oɗo o so ittama o yiɗɗi e oɗo ga e oɗo se woni nogas a jarama no fewi ha saha goɗɗo Allah jarama on jarama